Manado, hare wani ko hewti do hare dum wonno wani ko hewti dibe ga ko jogere enna juragol taw atora juragol mabbe futa ben juro mabbe rabbe ben juro saygo be men ngara tenno Muhammadul Badru ba andi tara hanu be walli tele tawa jungo mum duda hewtude hojude hore andi tara nangali sonnabe labbe ben andi tara mabbe labbe ben are ko dum woni ko hewti dibe ga Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. President Mengong, President Transition on, Colonel Mamadi Doumbouya, ndebe senino do juli duten sumaye go go taw ko na futatun weltorno ngal teddungal ko lagine fo weltorno ngal teddungal labenon beedi weltorde ngal teddungal si be seni ke nokugo kabe juuloywo e ko heddi gon kono iwata wonde ko labe do be atti wadde den don golle e teddinirde nokure den iwata tarikh windi dun don dun do no holli ha honto ko premier ministre nde o ari do wo ko hollata heyi labe colonel Mamadi Doumbouya M labe sono wo premier ministre on hollay en dun dun do beydi no beydi en sedintinde wondema don kongol gol ko no woni si hande non premier dame on tigi woni ko hewti ka meden do pellet golleji golletedi din no duudi be lintani en do golleji di tawata ko din don neddo fo wana juldo wana mo wana juldo ko don on tigi attoto fewtude innugol pauvre be ben innugol handicapé ben neddo fewtindo sugu gondo mijo e sugu ben do yimbe haray on don pellet ko yurmete do fewtinda sugu din do si be jogi non din don golleji fo kono hadali be wi yo be hewtu taw be tinda e mawbe labe ben mawbe labe ben foti ka duhibe ma ka suddibe sabu suddibe ben no taskor den ni be seni ke mojano be noti ke mojano hibe woy notade kon non be wowa notorde ni e jabbagol kodo si tawi be jettani en odo tan fo haray en beydi holade wondema du'aji ko du'oto den kon madama du'aji din ko rewrata ko e golleji mojji din neddo non ma panto do miskin inna ittai e jukudo e ande mudum pellet din du'aji du'adi don din no mari ka jaabo jaabo haray do e weltani ke kanyum premier dame on amma juulirde den nde colonel Mamadi Doumbouya hewtuno do nde o holla piji hedditiidi din fo kono fewtuno e mawbe labe o holli onon no mawbe ko hondum hato jindon hara fe'i ko wiyete date den hopitoji lekkolji ko way wannono dun pelleti mo anduno ko hato jinden si o landi kono mawbe labe ko makuno menen ko men buri hato jinde do ko nde juulirde do o hollis no hewtiroy o kippay fi mudum ka o hewtuno en humpitike e wondema hewtudo
kamako to woko atoto landade e la mosquée de Labé ko dundon watoto landade ko honno fewndori hande non beedi en henande wonde mako ko fuddoto kisan e ko tongata sitawi ko ministre mori konde woni ko halfina woni chef santier on en andi ouvrier den en andi do ko gouverneur et préfet et maire e sai kujon pero ouvrier den chef santier on en andi ko ministre mori konde hande kadi juha en den andi no jeya e remontaybe ko feewndi e nokkel di fo ko golle mabbe hewtina ka hani hewtude don hande ka feewndi do ko ministre meden mori konde sitawi non no jeya e ko hewtinta do tonkon juulirde de tawata ko de do buri hittude wana hay Labé tum futa fo de immike kisan de hewtini be adduno kisan e architecte be mojjini ingénieur be mojjinoy golle den ha be gayni be addi dun no e juude meden hide ngeli wonu ka hani wonde ton konakri siko hedditi kon adda ka almami o wallina do haray dun do pellet ko ka du'a rewa jaabo jaabo wattugol wano nde e juulirde juulirde tawata ko juulirde jeyande e juulirde alsilama ko juulirde karam ko alfa haray do hide woyde wernude de woyde weltanade de woy kellande be ndiwondi wondi woni kono non e galdo kadi hiden beedi be weltanade haray ko toli mabbe haray be wawi yottinoide e president de la republique on e weltori sena on hide weltori kadi e tenti ko nde juulirde wona e heydintinede ko renouvelede ko haray en on accay hakke no gasa pellati be mari piji buy kabe doga kono non attorgol kamobe Labé ben dun do kadi battini e meden haray on accay hakke allahumma salli ala sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam amin allahumma ij'al biladana min khairil bilad waj'alha aminatan mutma'innatan ila yawmil qiyamah amin allahumma sajib du'ana atina jami'a ma sa'alnaka bihi fis sirri wal ilan allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatih lima qulit wal khatim lima sabaqa nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari lazim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin